kono noon tigi Korka Diallo nde wonno Korka Diallo nde haajum ko Korka Diallo machallah kono nden machallah aɗa yirno e banggueji foof aɗa nanetono fansuji wiyannoɓe mbaɗi emin jiiɗi Korka Diallo e sehilaɓe ma wiyannoɓe mbaɗi yiiɗi Korka Diallo ene mbaɗa hen koye mumen guila e lettre uji guila e téléphone ngaji eko nande hen eko nande hen beele ha joni ɓen ɗon ne lutti waɗa luttani machallah yettude Allah martaba mo daññomi e mogo eno mbanomi yiɗede hen ni hande so ɓurani haydara ite ɓuwani hen haydara ko ussi hen no mbanomi hanki e heccanki ha hande ko on martaba dañmi hen woni fansuji ma woni sehilaɓe ma woni foof e ko noon tigui oɗo saaha joni aɗa no jooɗi est ce que won meɗɗo noddudema pour widema ya ar jeeɗa manam e mugoji ɗi ɓe mbaɗata hande ɗi beete monto meɗɗa jooɗa tan ha noddira téléphone mbiyeɗa aha noon emin jiiɗi jeeɗa hen beete wonto meɗɗa dañde ɗum gotol mennomi noddede te nodduɗomi o mbimomi so tawi ko mbatten ko ne waɗi gartam par ce que hande mbaɗono Korka Diallo walla Yacine Sy Aissata Déme ɓen hande a noddataɓe e hunde pour yoɓe gande hande minen min jiilaki succès min liggoto kay koko artani min hunde kono succès ɗo hande min liggaki ɗum est ce que aɗa paari nodduɗoma joni téléphone wima aha Korka Diallo mbaɗa yiiɗi gara jeeɗa hen est ce que aɗa paari pour jeeyede hen eyyi aɗa andi Korka Diallo ko debbo desaɗo te komi jiɗɗo joom gallam o machallah komi jiɗɗomo ha ala ko pondumomi e aduna so neɗɗo haalde makko eyi makko woni eyam hay sinno ala jobdi so wi eyi tan komi baɗowo so wi eyi tan ka baɗo est ce que aɗa jogui jottu sa are makko mo wiye eyi walla ala aha kay wonno neɗɗo ardata e makko so tawi rewani banggalam ari banggal makko haalnimo konko ala ɗen caɗele kanko yomi liggorego yiiɗi mais noon o wi ko liggotomi ko o yiiɗi ko somi liggima yataw ne aranimi gartam aha konko ɗum tan o yiiɗi kono ɗo joni so tawi a noddama tan omo paari aha omo paari ko noon tigui Korka Diallo holno jiiruɗa réseau sociaux ji joni ɗi gueɗe kantorinde nani hen holno jiiruɗa ɗum e holko joɓortoɗa holko mbiyata yo rawɓe ɓe gandanɗa hoorema jooɗiɓe ene goni hen saaha e dañi hen perguite e ko nandi hen mi ɓuranima andude ko kalanmi ko eyyi ɗum kam mbasoytomi tan ko il faut que yimɓe ndento woni desaɗo hen emo resaka par ce que ko bonni neɗɗo ene weeɓi neɗɗo so yiiɗi bonnudema bonnude neɗɗo ene weeɓi ɗum ɗon tawde bonnude neɗɗo ne weeɓi noon il faut que yimɓeɓe kañumen ndentoto ko yimɓe tan mbawi rentade sa rentima tan Allah renma rentade nde woni ko ganduɗa hande aɗan yaltina ɗum e portable walla aɗa filma ɗum ala sens ɗum jarani filmude neɗɗo kala kaɗa waɗa e aduna yaato ko mbatta ko ene waɗi sens mais ko ala sens dal fotani nawarde neɗɗo ala ko noon tigui Korka Diallo a ɓuuƴi ko jooɗiɗa hay nokku min jiyanima hay nokku min nananima beete joom galle ma wima ya woppu walla ka dañƴi hen ko jinnoɗa machallah walla joni haaji ma koko humti tan mbiya hankanti mogo mi fawat ɗum ɗa mi joño ɗum ɗa eyyi yettere Allah mboɗo yetti Allah no feewi mboɗo resa mboɗo jooɗe gallam hay jiiɗo min andi mi heydani machallah jiiɗomi kadi hande mi andi kadi mi tampani ɗum ɗon noon ko yettude Allah kono mogo ko hunde nde ganduɗa komi gurɗo ɗum te koye ƴiƴam ɗam woni ko woni e ƴiƴam noon a finata hande kadi gandeɗa hen daña hen martaba te koye mogo ndesami min koye mogo ndesami desaɗo e mogo noon gorko ne tawma e mogo witama ya woppu mogo ko mbimami nane ko tan min dal kala garɗo ne ligguido e yam so rewe makko eyi makko tan woni eyam e holko saabi e garta seeɗa nani a wino natton e mogoji ndi ala ko dañanoɗon hen haydara e joni pourquoi wadde mbiɗa alay saago wooda ko totteɗa nde puɗɗa nattude e mogo te nden pulago ngu tan dillinnoma aɗa andi nden hakkille cukaku ngu ene hedde yam tawde hakkille cukaku noon ne hedde ma saɗa naata e hunde natta hen tan ko fijiro mais sa yeehi hande ha aduna yeehi ha andi ɗum ɗo ko meccal kala ngal mbaɗata yataw an aranma gartam maka kono on ɗo monde pular mo gonɗen tugguinden faade hande ha joni ene wiye yahani ha tentinon e mogoji men joni so tawi aɗa wiya alay saago ma joɓoɗon nde garon est ce que ma weeb surtout enen monde men pular te a majjani ko woni hen hande
enen halpular en fof ɓiɓɓe halpular ɓiɓɓe fulɓe fof hande poti rendude mballa théâtre o yo yaa sabu mi haalama ɗo gueɗel ay enen théâtre men woni halpular woni jolfo yimɓe fof ne jeeɓanno te toujours minen ɓe min joudannoɓe ganduɗa en dendani leñol ɓe mbiyanno min ko onon ɓuuri sens e mogo tawde noon ko enen ɓuuri sens e mogo mawɓe wonɓe ɗo wawɓe wallude men ɓe yoɓe mballu mogo o yaaha mais hoɗo ɓe goppirni so wiyama hande Korka Diallo majjino min mi majjani ayɗo jooɗimi ɗo ko ɗo tan jooɗimi mais mi heñaki komi jooɗi ɗo kala parɗo noon miɗi liggo e dow fulla mi liggo e dow fulla liggoɗa joni wonko kalɗa nane mbiɗa won hen leƴƴi goɗɗi ɗi ganduɗa machallah ɓe mbi ene eɗen jogui sens kono so tawi a ƴeewi ille hande kamɓe ɓuuri ɓamtade e batte mogo e banggue Pulaar mais ɓe dañi walloɓe kadi waɗoɓe hen ɓe ay hunde saɗa waɗa ɗum yataw an aɗa yiiɗi ɗum ɗo a waɗirat dal sibu Allah kala ko mbatta a waɗirat sibu Allah hande madame walla mogiyankoɓe mi walla ɓe haɓe mbawa yiyede walla ha mogo Pulaar wawa ɓamtade ɗum ɗon ko alay sago daña ɓe ganduɗa ɓeɗo ne mbawi pusde mogo mais so ala puusoɓe yaaha ille wona mogiyanta tan gonnoɗa sabu lefol Ousmane Hammadou Diop mi nani aɗa jaɓanomo ɗum holno ɗum arduno cikkanɗum ka mogiyanka tan gonnoɗa kono ndekete mba sikki ka nalenka mawɗo eyyi no mbirumami ni tan ne nanmi e mogo min jimanno emin gama fof min mbaɗatno joni noon min banggue musique o kam miɗa yahanno hen Ousmane Hammadou Diop min jaɓani ɗum min aussi mi fentino morceau mo ganduɗa ko min fentani ɗum hooram miɗa yimanno ɗum e kaseta jam ɗum foof ko min waɗi ko ɗon tan puɗɗinoɗa kadi ko ɗon tan hanno to Ousmane Hammadou Diop ɗon eyyi ɗo Ousmane Hammadou Diop ɗo kono mi jaɓani nalankoɓe hewɓe kasetaji goɗɗi dal joni kam hankkadi nana ɓooya mi yejjiti nana ɓooya kono noon tigui mbiɗa an wadde wona mogiyanke tan gonnoɗa ka artiste gonnoɗa kono ille minani e nder haala ma mbiɗa aɗa yaltini kaset mo ganduɗa ko an jeeyni ɗum hoorema miɗa yimi morceau mo ganduɗa komin jeeyni ɗum hooram mi yimi ɗum e kasetam ko Bakalamba wiyete ko tagui a jokkani hol caɗele muɗum ha caɗele mum ko joni miɗa jooɗi seeɗa tan mais inchallah so Allah jaaɓi Bakalamba mami waɗ ɗum mami yaltin ɗum mi waɗano ɗum clip inchallah mi weltina bandiraɓeɓe kadi saabu min kala ko weltinta leñolam tan ko ɗum jinmi kono noon tigui yeɓannoɓe Winder TV émission men ari ha ɗo henna ɗum noon en tottanmo o salmina fansuji makko manam kala mo jiɗɗa weltinde tan yinnoɓeɓe sehilaɓe ma fansuji ma ɗum noon mbaɗa andi ko heddi ko natti hewde comme ça mbawi loynade mi salmini dendagal bandiraɓe mi salmina ogonaɓe foof no potirno miɗa salmina Thile Boubacar naɓe par ce que min ko banda men gadi wonde fansajam eyyi surtout yayam miɗa duwanomo yallah hokkuma judde balɗe e battane moƴƴe miɗa duwano aussi Samba Amadou Dikkel yallah junnu balɗe makko moƴƴina battane makko eyyi kono yimoɓe Samba Amadou Dikkel ɓe noon yoɓe mbar sesa koɓe jiiɗimi ko fof ko min ɓuuri yiddemo yoɓe mbar sesa eyyi mi yetti Allah mboɗo yetta Sala Ndiaye nan to France hay mo yiyani ngay nani ngay mboɗo yettamo kaddi jettori kanko e joom galle makko Boul Samba e ɓena France Ndiaye Demba Hammat ɓen ko yimɓe ɓe ganduɗa ko walluɓe mi tigui jeeya eyyi mi yejjitta Samba Aissata Ba saabu ko Samba Aissata Ba ko konko waɗimi e pengal te nde o waɗimi e pengal nde kadi o waɗi kam soutenir mboɗo yetta Allah mboɗo yettamo kaddi jettoru mboɗo yetta dendagal fansajam hay goto noon mi yejjitani mboɗo wiya fansajam toujours eɓe namno Korka Diallo majji to Korka Diallo woni no Korka Diallo majjani so producteur sohli Korka ne andi ɗo rewata yo rew ɗon tan min liggodira caɗele ngala mardoro komin mi yetti Allah e nelaɗo mum mi yettima an eɓe garduɗa ɓe foof mboɗo yettama saabu so wiyama oɗo artiste majji tawa artiste o yiilaka sa yiilima tan a yiitat a yiilimami a yiiti kam a yaltini kam kadi a holli kam aduna Allah jarama a jarama mboɗo yettuma kadde jettoru mboɗo yetto noon ɓala naɓe foof no potirno saabu mi yeehi ɓala mi teddinama toon teddingal manggal edinaɓe mi yejjittaɓe guila e joom gallejam ha e fasɓamɓe kamɓe foof hay goto mi yejjitano mbiɗa yettoɓe kamɓe foof kadde jet ɓe foof belti ko noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe Winder TV émission meɗen joni min gari ɗum noon wonno invité meɗen ko Korka Diallo machallah
en nani ɗo hen machallah haaluji baɗɗo fayde kadi machallah o yewnanoma no feewi won noon o wayranoma e yiyede ɗum no min Oumou Sy Ba e émission meɗen joni min gari mi holli on Korka Diallo ko wona ɗum ko en calmini ɓalejo Amadou Dikela en calminimo no feewi machallah en calmini Idi kadi aussi Oumar Doro Koume dendagal yeɓiyankoɓe Windere TV ɗum no mi rokko on rendez-vous inchallahu rabbi e émission aji goɗɗi so Allahu lamɗo o jaaɓi Allah jarama on jarama merci ha gongol inchallah inchallah